Korka Abuja meti yarmude, korka hikka, korka belɗo, Abbuti am Cerno Mudi, korka hikka mawɗ mawɓe. Korka Abuja meti yarmude, korka hikka, korka belɗo, Abbuti am Cerno Mudi, korka hikka mawɗ mawɓe. Korka hikka, korka belɗo, korka hikka mawɗ mawɓe. Abbuti am Cerno Mudi, korka hikka mawɗ mawɓe. Korka hikka, korka belɗo, korka hikka mawɗ mawɓe. Abbuti am Cerno Mudi, korka hikka mawɗ mawɓe. Korka hikka, korka belɗo, korka hikka mawɗ mawɓe. Abbuti am Cerno Mudi, korka. Salam, Gundaw. Naam. An ko ɗo mugginɗa? Mbaɗɗa, aɗa selli? Jam tan ni. Mbaɗɗa e tampere? Mawɗum. Aɗa selli kam? Mbaɗɗa e golle? Mawɗum ni. Jam tan. Jam foti seeɗa tan caggal maɗa. Bisimilla ma. Korka ka? Ay, nan ɗo tan. An de le korka koko jagguma? Wallahi Allah, ɓuri ko yeewe no gonduɗa jaggude mi. E ka jeewa? Wallahi Allah ko mi jeewa. Ay, ko ɓiɗɗo goto ngommini ɗo. No wa galle mon o? Kam fof mi yalti. Min woni deno galle o. Ah, an woni garni o? Min gardini. E ko noon, ko noon, ko noon. Nan selli kam, mare nange. Ay, ay de. Ma ko jam wayri yiide mum ñaan. E ko jam wona jam. Ko alhaali sehil ma o addi kam ɗo. Asu. Gila ngarmi ɗo haa jooni, mi yiyaani omo yaada hay gooto, ko an njiymi omo yaada. Ene woodi. Te yimɓe so no ñaada jamma e ñalawma, aɗa anndi ko ɓe sehilaaɓe. Ene selli. Addi kam noon ko alhaali makko. Nda Asu, dewgal makko e Seydou Ba. Kadi? Dewgal makko e Seydou Ba addi kam ɗo. Haa jooni? Aɗa anndi ɗum kay wonaa dewgal. Alaa. Gila naatmi e galle o e jooni, min tottirat dépense. Ñande Asu fini fof, min totta ɗum dépense, so wonaa ɗum sagginta. Ɗum hersinayi? Ɗum noon ko dimo anndat, anndat no hersini. Way mo wonaa dimo annda no hersini. Ɗum de sahu min kam mi hersini. Wona. Min mi wii ɗum Asu, dewgal ma ngal ɗo, wuuraani maayaani. Min noon so Allah jaɓi, dewgal ngal kam gittoowo ɗum. So Allah jaɓi, ɗum kam mbaɗa yaade ma. Nda Seydou Ba, a waawaa rokkeede debbo haa para aɗa jogane debbo. Ɗum waawaa wonde. A nani? Min mi waawaa ittude Asu, min ndokka mo. Mi arta ɗo kadi mi wiya ma tottira dépense. Alaa, en hersini ni. Ay. Wonde giri hersini ñaamde. Asu ñaamaani. Asu yaraani. Asu ɓornaaki tekke moƴƴe. Yalte mo no feewi. Ɗum noon addi kam ɗo. Caggal kon sehilaaɓe. Min mi haali, anne kadi heed bannge ma kaala. Mbaɗa feere yo yalto e dewgal ngal. Anndin mo ngal ɗo dewgal alaa to waawi ɗum nawde, alanaa ɗum nafoore. A nani? Nda Matam no diidorno, Asu woppa worɓe Matam fof, alaa mo naata so wonaa e Seydou Ba. Ɗum muusaani e ɓernde. Asu ne hersini. Hein? A Ceerno Moodi, mi nani haala ma. Kono cikkanno-mi ñande to kaaldumi Asu ɗo, ma fertu gite muɗum ɗe, nanir hakkille muɗum o. Nde Asu waɗi ko kaalnomi ko fof rewi ko ɗo yaltiri ga en. Ñande mi haalni momo ɗum. A meeɗi haalde? Asu ko, wallahi min kaaldi ɗum, Asu ko waddata e Seydou Ba. Min mi yiyani ko Asu yiye Seydou Ba. Ñamminaani ma, yarnaani ma. Asu nana yuura no wi kon. Asu yi worɓe fof alaa mo naatata oɗo Seydou Ba. Muusi kam de. Min kay dal mi faamaani ɗum. No muusi kam de. Mi faamaani ɗum. En tout cas kam ko oɗo wi ko mbiɗa ko no woodi, ko min sehilaaɓe, ko min ɓiɓɓe yumma. Eey. Minen njaadata jamma e ñalawma subaka e kiiri serri min tan ko dewgal. Eey. Hay ɗum haa jooni kadi ene manque serri ɗum parce que sahaa fof mbaɗa yahata mbaɗa ƴeewoya. Mbaɗa ƴeewa ɗo ngonɗa. Neɗɗo ma noon sehil ma, ɓiy yumma sa haalnaani ɗum goonga. Mi yiya fof ko kalanta ɗum. Kono so Allah jaɓi ma min yiindir. Ngal dewgal de mi ruttata ko Dakar te mi bonnani ɗum. Ah, mbaɗa yaade ma de, dewgal ngal iwat. Fof o haalnam. Iwat. Ɗum tawi noon mbimi ya wallam heen. Mami nanngu junngo. Min tan mi heedi bannge, a heedi bannge. So ɓooyi tan mo haaɓ. Min nanngu junngo. Wona? Mbaɗa ñaagii ma noon. Hoto tin mi ari ɗo. Mama invisible. Eyo, saɗa haalna mo. Saɗa wiya mo yo dewgal ngal bon. Hoto mi feeñ heen. Hoto anndu ari ɗo e. Eyo, ko noon jiɗirmi. A jaaraama. Wona? Kaalda e makko, nganndinaa mo. Ɗum ɗo wona dewgal. Mamin kaaldu. Yo waɗ feere o yalta e dewgal ngal. Mami haalan mo ko nanata. Eey. Min so dewgal ngal boni, wallahi mbaɗa jogani ma kado. Wallahi. Min wi ma noon. Aɓe mbi ɓi yumma de yiyantuma ko bone ma. Ara walluma heen. No muusimi. Min de so Allah jaɓi joomam mamin kaaldu. Min e Seydou Ba min kaaldata jooni boom. On kaaldata? Ko min waddu. Ɓaade ko jaasɗo. Hannde ko aan fonno jooɗaade aɗa, ko kanko fonno jogaade kuddu mo mo lowma haa kaara. Wona ñande min dugdo. Wona aan ñamminta mo? Wona min dugdo wi kam wona gorko. Wallahi, barke Rasul wona gaajo. Neɗɗo de, so hucciti Allah, ñaagiima Allah, So Allah rokkaani tan, tawa ko aɗa jogii problème. Moom mbeɗa anndi. Ceerno. Ah. Jam weeri. Ah, mbiyete jam aɗa selli? Jam weeri toon. No galle o? Mawɗum ni. Ii, no nguurɗaa? Jam tan. Jam tan woni toon? Jam ɓooɗo. Machallah, njetta Allah. Alhamdulillah. E, mbeɗa mi yalta, mi yaha ɗo en galle Bundaw en. A Bundaw en ɗo? E, so Ceerno Moodi ari ɗo tan, omo naamndo. Eey. Nganndinaama ko mi jaltu. Ka jiɗɗo yaade galle Bundaw en? E, mi yaha galle Bundaw en ɗo mi ƴeewa. E, min noon mbeɗa yiɗnoo ngara ɗo de, kam wonko njiɗnoo-mi jewtiden seeɗa de. Wonko njiɗnoo-mi jewtide ma tan seeɗa, ngara hade ma yaade, eey. Jaafoɗaa noon, jaafoɗaa no feewi noon. Ngoppa hakke, a nani? Hakke alaa heen. Eey, wonko njiɗnoo-mi tan jewtiden seeɗa. Eey, si alaa caɗeele. Wonaa aɗa selli kam? Mbeɗa selli kay, ko mawɗum. Jam tan woni? Jam ɓolo. Galle o fof ne selli? Mawɗum ni. Eey, en njetta Allah. Jam tan. Alhamdulillah, machallah. Mawɗum kay. Aɗa anndi Asu? Cukalel maami noon ko jam. Yo Allah ɓeydu jam. E, aɗa anndi Ceerno Moodi, mi nani oɗon kaala. Oɗon kaala kadi haala galle amen. Njiɗmi noon ko yaa faam. Ko kaalanɗon ko pap, faam ko min o neli mo. Ceerno Moodi wonaa pour ko naafigaagal de. Wonaa ko doomel ngatu wutte de. Wonaa ko neɗɗo jiɗɗo seerndude de. Alaa, ko min nelnoo mo, mbii mo yo yaa o réglana mi problème o. Tawde noon woni Allah ne waddi min. No Allah waddiri mi e maa ni, noon Allah waddiri mi e makko hannde. Mbii mo noon yo yaa o haalna mi ko nelnoo mi ko, ɗum waɗi o ari toon. Caggal ɗum noon, Asu, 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 so Allah aɗa jogii problème. Asu, aɗa jogii caɗeele de. Asu, ɗo ngonɗaa ɗo, parce que ka haaraani ɗo jooni, ngonɗaa ɗo mbaɗa kono nagge ceeɗu ni. A faami? Nagge ceeɗu noon foti ko walleede e rakkal, foti ko walleede ko ñaami, foti ko walleede puuse e ceeɗu ngu haa ɓenna, so wonaa ɗum tan wofoto. Anen ɗo ngonɗaa ɗo, so a wallaaka a wofoto. Ɗum waɗi so mi ummiima ɗo jooni, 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 mami nelde téléphone ma he 20 000. Ha? Way, 20 000. 20 wadde ɗam heewaani. Alaa, heewaani. Ɗum ko haydara, wonaa hay huunde. 20 000 ɗi kadi njaggaa heen, a faami de, pour mballitoroɗaa lewru koorka ndu. Parce que mbeɗa anndi lewru koorka ne muusi, heewi caɗeele, heewi problème uji. Wallaahi. Eeyi. Dañaa kadi so won jolɗe kadi njogiɗaa, cukka. Cukka jolɗe ɗe. Yo, tiinoɗaa noon e hoore ma. Tiinoɗaa kadi mbaɗaa respecté hoore ma. Parce que min mo ɓooyi wiide ka debbo mo hono mum, mo mi yiyaani, hono mum mi wuuri he. Parce que aɗa waɗi respecté hoore ma. Aɗa waɗi respecté hoore ma. Wadde noon, so Allah jaɓi, inchallah mawla, ɗum ɗo kam ko jogirɗaa tan. E pour koorka ka tan, inchallah. Eywa, so Allahu Laamɗo jaɓi, haa yeeso ko laawol. Haa yeeso ko laawol, inchallah. Wallahi, Deeɗabu. Wallahi. Ko kaalɗaa ɗo ko fof ko goonga. So Allah mbeɗa tampi. Tampi jam. Kadi alaa ko tampini mi so wonaa oɗo Seydou Ba. Seydou Ba hannde ene tampini mi, ene jogii jaɓɓal ngal ngannduɗaa ne wayli hannde jaɓɓal mum. Gila o banam gorko wi salamu aleykum e galle. Seydou Ba wayli. Ƴeewtan ɗum ɗo. Min ngiwrata mo ñaamo, min ngiwrata mo nano. Ñaamdu ko bone, yardu ko bone. Huunde fof koye duko heɓoto. A dukat haa maaya tawa heɓata. A yii no mbaami gasde hannde. Mi ñalda miijo, mi waala miijo. Mbeɗa jogii 100 hannde sohla mo njiɗmi fajje, mi waawaa fajje. Ɗum ɗo hannde so a rokki hem ɗum. Momi hannde sukku hannde, jolɗon kewkon hannde e nde ɗe ponmi waɗde. Sabu ne waɗi geɗe ɗe njiɗmi waɗde, mi ronki yo mi dañ. A ronki e gorko ma seeɗa saha noon ko heewi. Sakko heewi. A dañana huunde wona ngoron moƴƴaani. Kala ko namdiɗa ko mi alaa, mi alaa. Seydou Ba ko Aydara tan, o wima kanko o Serif, ko Aydara tan o yetta, hay mbuuɗu o alaa. Ƴeewan ɗum ɗo. Woy kay ko mi alaa hannde nanngu janngo. Kono ñande fof ko mi alaa. Ñande fof ko mi Serif. Mbimomi hay Serifaaɓe kay hannde ne mooloɗo ma Allah. Ah, en tout cas de min kam. Min kay sa hokki kam. Allah ne anndi so ari, ene waɗi geɗe kewɗe ɗe njiɗmi soodde. Momi sooden ñaamdu moƴƴuru ni mi ñaama. Yo, mi arta seeɗa. Très bien. Momi artu seeɗa kam. Ƴiƴam ma artu seeɗa. Kono ko koorka tuggi faade jooni ko ñaamdu welndu alaa. Wallahi. Ñaamdu welndu alaa, jam alaa. Ko bone tan, bone subaka, bone kikiiɗe. Ɗum kay min kulmi ko haade ɗum wontandema rafi. Ene gasa. Kulmi ko haade wontandema rafi. Jooni noon min mi rokkima carte balance. Jamma yo, ñalawma yo, subaka yo, kikiiɗe yo, kala nde cokluɗa, hay so ko tanngalel man to feres, woto yaa bitik noddam. Seydou Ba. Astu. Gila ɓale ma ɗo mi yaani. Janda. Jeere njaanumi. Ko ka duggoynoɗo? Duggoynoɗo kay. Hannde arti adde mbuus? Machallah. Mbaɗa bane gorko hokkimo dépense, Ceerno Moodi. Ittu hakkille ma e Ceerno Moodi. Ceerno Moodi hay mbuuɗu rokkaani mi. Yo, ɗum njiɗmi ngannda. E caggal Ceerno Moodi hokkaani ma, min mbaɗa laaɓa kam joom galle ma am hokkaani ma. Ito lijjiɗɗa tan dañɗa ɗum ɗo. Mi lijjitaani de. Moƴƴo, juulɗo, kulɗo Allah, njurum deere. Alhamdulillah. On ƴetti jawdi mum laamdi rokki mi. Koddiiɗo men Abou Thiam. Limi 20000 rokki mi, wi yo mi wallitor korka. Kadi ndo Astu mi hulat kay. Ma Khadija de, Astu. Astu, Abou Thiam hokkuma 20000. Abou Thiam hokki kam 20000, yo mi wallitor korka. Astu, keɓɗa Abou Thiam hokkuma 20000. To keɓdam e makko so wonaa ko koddiiɗo men. Ko ngonɗa ɗo ko Astu, Abou o hokkudema hay 100 saka 20000. Hoko Abou Thiam yiɗi nak. Somo jogii 20000, hokku joom suudu makko. Walla hokku esi ko nana. Mo waɗi ɗum jonde e dande. Abou Thiam sakkataako, muddataako. Ah, wadde hoko woni ɗon? Hay dara alaa ɗon. Aha. Tous. Aha. Ko koddiiɗo men. Ala. Ñande fof mo nana mbeɗa elnida e ma dépense subaka, dépense kihiɗe, dépense naange e hoore. O noddi mi haa ngarmi, o limi 20000, o wi ko nda min wallit ma nda wallitoro korka. E han paanoɗa e ɗum. Ɗum noon ko juulde. Abou Thiam hokkata malala sibu Allah e nelaɗo mum. Astu min a tooñi kam, a betti kam. Ah, an kay waɗi faami. Hokku hakkunde ma Abou Thiam. Seydou Ba, min kaalata ngol ɗo konngol. Astu an kaaldami. Aɗan ko jiɗmi haalande ma noon. Aan noon bulo ma o hurmi. Ko jiɗɗa, ay, heɗo, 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 heɗen fammin ma. Ginnaan aɗa na haala mbeɗa daƴa ma. Min aɗa waawi rippude e dow am, mbaɗa huunde fof mi jaɓan ma. Kono ay ngol ɗo konngol, yo ngol kiiɗ hannde te oto mi nantugol e hunuko ma. Mais ko kaalanmaami ko, min so mbeɗa yeeyano hooram, mi jooɗtaako ɗo. Mbeɗa woya heega e ɗomko, mbeɗa muñan ma e dañal ma e baasal ma. Aan noon mi ƴeewi, mi ƴeewtindiima taw mi aan. Ko mo mi halluma hoore ma, mi anndin ma hoore ma. Seydou Ba, tan ko jiɗmi famminde ma. Aan ka haasidi. Wona haasidi. Aan a moƴƴaani. Min so rokkaani debbo makko mi wonda, heɗa mi haalan ma, heɗa mi. Ginnaan aɗan haala mbeɗa daƴƴam ma. Mi jaɓantaama ɗum. Min fiyam, waram, ko welma fof waɗam, kono wonde ko mi jeewo hooram, oto min nantu. Holliri de. A faami? Sinno ko ɓuri fof holliri bone waɗa. Mi anndin ma noon ko heewi famɗaani. Min Abou Thiam hay ndiga alaa hakkunde amen. So rokkaani debbo makko ko haaju mum. So rokkaani esi ko haaju mum. Min ko koddigal ñande fof mona nana mbeɗa eelna dépense jamma e ñalawma suba e kiiɗi ko mi ɓiɗɗo debbo. Omo yurmi kam aɗa ittimi gila Dakar aɗa addimi haa ɗo aɗa fawi mi souffrance aduna mi ñaamaani mi yaraani mi haaraani mi fooftaani. O limi o itti o rokki hem. Min noon so o rokki hem mi jaggat. Te aɗa ko jiɗmi famminde ma. Aan ka haaside. Neɗɗo ne resma wanma e galle mum wona haaside ma. Aan ka haaside. Mi ƴeewi mi ƴeewtini mi taw mi aan ka haasidam. Aan a rokkata ham oto woɗɓe ndokkam. Aan ka haaside aan a moƴƴaani. Cite ngol ɗo konngol yo kiiɗ hannde oto mi nantu. Ka haaside wa. Ay ɗum. Hella hakkille ko joomum safanto hoore mum. Min Abou Thiam yawaaki mi. Ɗum heddini Abou Thiam. Caggal so potte mbedda alaa ko wiyata kam. A totta joom suudam kaalis. Ah, d'accord. Mi anndi joomum joto. Ɗon no min lijjita ɗum. Ɗum ko min safanto hooram. Nde ɓuuri ko min safanto ɗum.